bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon e dunde Baba Adama he kala to mbawɗon wonde on calminama on juurama kono kadi on bismama e yewtere men paamen pamminen caggal yettude Allah ko julde neɗaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko kañum jeeyi sababu tigui yimɓeɓe binda machallah en jetti kadi jignaɓe ɓe en ñaguima nde Allah ɓumnata ƴiye mumen kañumen mayɓe julɓe kala bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV ala ɗo yano artiɗo wonno yewtere moon paamen pamminen caggal yontere ko en kuccodirani hande kadi en garti machallah gam famminde bandiraɓe ɓe e toɓɓe actualité ji ko gadduɗen yaadude hen e waniraɓe meɗen worɓe no gowɗen ni wadde hono Amadou Moussa Anne to junggam ñaamo wondude Elhadj Abbas Sarr to banggue nano en calmini kala mo ganduɗa hande o ina acci hakkille mum no fewi e Pindi TV tengti e yewtere paamen pamminen kono kadi eɗen mbiya bandiraɓe sikki ala eɗen gandi koye julde gummiɗen e julde taske machallah en mbi hen bandiraɓe eɓe jarlo eɓe jaafo eɓe ɗacca haqqe yo Allah hokku en kadi tawtorede oɗo saaha mo wuuri en jetti noon gueno nde o hokki en tawtoreɗen kadi nde ɗo julde eɗen mbiya kadi yo hokku en tawtoreɗen juldeli ha heewa ko wona ɗum ko no gowɗen ni wadde tan aadi bil aadi ɓe mbi salade aadi ɓuuri firtude aadi men e paamen pamminen yonti hakkude men e yeeɓiyankoɓe men toɓɓe ɗe gadduɗen kadi hande ko toɓɓe mantiniɗe e nder ndeɗo yontere toɓɓe kadi dippaɗe no fewi e actualité leydi ndi toɓɓere men adande so hawri e welede Allah wonata ko déclaration politique générale mo ganduɗa ko hoorejo jagorɗo o foti ɗum wadde caggal nde toɗɗa hande o noon woni hunde hewde haalaluji no fewi e nder leydi ndi ko refti hen ko ma en kaal alhaali kadi goɗɗo mo ganduɗa koko rippa no fewi e nder leydi ndi sikki ala nde rippate no fewi tawi ko enen mataw en mbaɗani émission e ndeɗo yontere ɓennude sen mbi noon bandiraɓe ma paam ko alhaali cogguɗi ɗiɗo ɗi ganduɗa ustama ha addi haaluji kewɗi tengti e coggu mburu ngu caggal nde usta en ji bras de fer mo ganduɗa ko kañum tigui wonno hakkude laamu ngu e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni fewnoɓe farigno ɗo e leydi men Sénégal ko refti hen ko toɓɓere men wattidinde wonata ko alhaali caɗele ɗe ganduɗa kadi ko caɗele ɓoyɗe ɗo e nder leydi men Sénégal ɓooyi teskede ko rogere kadi nde ganduɗa nana une kono tan ronkama yo ɗiggu sikki ala laamu ngu darima hen kadi nana haala darde muɗum no fewi e nde ɗo toɓɓere kono de haɗani ha hande ɗen caɗele no godi woni holɗum woni caɗele kayitaji jibinande ɗe ɓe sukaɓe jibinande leydi Sénégal ina keeɓa caɗele mum e kala hitande hani addana won wasde wadde examen ji mumen woni ɓetoji e fin d' année ɗum ɗon woni toɓɓe ɗe ganduɗa ko toɓɓe tati hande ɗe gadduɗen ko eɗen gowi noon wadde fodde toɓɓe nayyi walla toɓɓe joyyi kono noon actualité o ɗo tolniɗo hande ko ɗum tigui jeeyi sababu cuɓiɗen ɗeɗo toɓɓe tati nde tawno eɗen gandi toɓɓe ɗe ma en dippu hen no yajirta ni yaadude hen e ɓeɓe gonɗen ko adi foof en calmintu gorko mbo Hammady Hunare Amadou Moussa Anne to junggo ñaamo a salminama a salmitama debbo Pullo debbo mo jaare jaam woli mi salmini Elhadj Abbas en calmini yeeɓoɓe en ɗo goni e nder jokli nayi windere nde kala e kuuɓal salmindeɓe e juuradeɓe aussi e ñagadeɓe yafuya no mbiruɗa ni mataw min dokkete ɗemɗe amen ɗe mbaɗirɗa e fuɗɗode nde ni min ndewi ɗo ndewɗa ɗo ɗum noon ko wideɓe bisimilla en gaari etade fammindeɓe ko pamɗen e actualité leydi ndi aɗa yaro aɗa yaafo e julde nde hakke ala en baddi ɗum woto wiyaɗa hesɗitum e plateau hesɗitintu ɗum e plateau nde tawno plateau aussi kadi ne jeeya won ullo e guiri mabɓe leydi en badde julmu tan en badde julmu ɗum wadde moƴƴi eɗen gandodir mine ma Elhadj Abbas Sarr gorko mo tulde Dimat a salminama eyyi mi salmitima sokhna Halima mi salmini Amadou Moussa Anne en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe men kalteɓe mbawi wonde nder dundu Baba Adama en jettiɓe en jarniɓe en duwima kadi vraiment en ndewino ɗo duwiɗen e taske o en deftiɗo kadi duwade taske o rewi e dow jaam alhamdulillah ko yettere Allah hande kam jogui caɗele tan ko jajaɓe e camɓe e soso ɗum sikkuɗa mo kuccodirɗa o noon sa ƴetti eyyi hay an minen hen ala mi mela hen sa ƴetti kaji janen ɗon de ko caɗele mawɗe ɗe ganduɗa mboɗo wiya an Amadou Moussa est ce que on ngalaɗen caɗele non min kam alhamdulillah Allah dandi min vraiment Allah dandi min hen no fewi quoi Elhadj aɗa yarlo aɗa yaafo
ko ɗum de gandumi hen ko ɗum ɗo woni ko gandumi hen ɗum noon Elhadj Bassa mi yarnima mo wadde jalma yalla ya fay plateau ɗum damne hawdi hakke ala ma Elhadj aɗa andi an ka denɗiraɗo kono ko denɗiraɗo mo ganduɗa machallah a jiiɗa e heddiɓe ko mbawmi ko wiide hey ɗum noon kono noon bandiraɓe on jii plateau meɗen machallah plateau noon hawni seeɗa kono ko min tan kam Diadia ko jilli hen ko ɗum haɗi kosam ɗam ɓawlude no fewi machallah ɗum noon en jahat tan e toɓɓere meɗen adande toɓɓere men adande noon ko déclaration politique générale mo Ousmane Sonko foti wadde déclaration politique générale noon ko hunde nde ganduɗa koko jeeya e sarɗiji leydi meɗen kala kay nde hoorejo jagorɗo toɗɗa ara huccodira e ɓe ɓe ganduɗa kamen goni sarɗiyankoɓe leydi ndi ɗum ko gam hollidde walla hollirde walla kadi habrude yimɓeɓe holno jogori jogorade leydi ndi kañum e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni jagorɗe muɗum ɗum ɗon noon woni ko addi haalaluji kewɗi e oɗo dumunna en jii ɓe mbiya wonde yo Ousmane Sonko wat feere hankkadi waɗa déclaration muɗum de politique générale saabu noon o foti wadde ɗum ko avant 90 jours ɗum ɗon noon sikki ala eɗen gandi hande o jeeyi sababu hewɓe nana kala tengti e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni sarɗiyankoɓe ɓe hani e ɓen sarɗiyankoɓe mabɓe Amadou Moussa haala ka foof ine adi jiiɓade adi kadi addude caɗele ɗo sarɗiyankoɓe yeewi askan wi mbimo wonde hoto ya e on déclaration politique générale sababu nde holɗum wideɓe wonde kuule nderderije woni règlement intérieur mbo on walla ndun suudu sarɗiji ene wayno ɗum ala hen walla rewani e lawol an holko pamminta hen bandiraɓe e hakke ko pamɗa e oɗo déclaration de politique générale ɓe yeewi askan wi dariɓe hande mbi wonde hotoya ko adi foof ko débat regrettable wonande leydi Sénégal woni ko nimsa mawɗo fodɗo Sénégal tolniɗo heddade e oɗo détail banggue ɗiɗɗi foof noon yiyannama ko ɗum détail banggue ko ɗum détail mawɗo to banggue pouvoir et to banggue opposition par ce que déclaration de politique générale ko article 55 mbo constitution leydi Sénégal windi wi wondene kala laamu keesu walla hoorejo jagorɗo keeso cuɓaɗo so woni lebbi tati ina foti yaade huccodira e député ji ɗi huccodira député noon ko huccodira e ɓesgol leydi Sénégal foof haalan ɗumen no jogorni lelnirde golle mumen no jogorni gollorade e golle tawi koye mission chef de l'état e on tuma ɓenna hen ko wiiti ko e ko wiyete vote confiance ne woodi motion de censure ne woodi foof woni koye nder règlement ji intérieur joni noon député ji e certaine yimɓe mbaɗi ɗum agité tawi ko banggue député ji opposition mbaɗi ɗum agité te alors que 90 jours o timmani taw balle lebbi tati ɗi timmani taw wonande ko toɗɗa kanko hoore jagorɗo hay sinno tawi ɓooyata saabu hande aset je pense que janggol ɓawa janggo altine ne wawi hunde timma kono eɗen gandi débat o fuɗɗima guila e ɗe to balɗe kono foof e wade noon kadi so tawi opposition haali woni koye rôle muɗum jabtade député ɗi ganduɗa ɗi ko yeewi askani no jaabori ni ko regrettable donc ɗum waɗi mbimi caɗele ɗe ɗen goni e banggue ɗiɗɗi foof heddi noon ko beele article constitution binduɗo 55 article 55 o beele wawni chef de gouvernement yo ya e lebbi tati pile so tawi ko namdal mbiyeten jabol mum ko ala constitution wawnani windu tan wi so tawi waɗama ene moƴƴi mais wawnanimo wonde so timmi lebbi tati pile yo ya ala e saago no yaari foof kono règlement ji intérieur assemblée nationale ngari bindi saabu kala ko jiiɗa e hunde waɗat ko kuule nder nderi joni noon ɓe bindi kuule ɓe mbi so timmi lebbi tati pour tekkinde article 55 constitution leydi Sénégal ene yamira chef de gouvernement yo ar huccidire député ɗi joni noon ɗum jeeyi kaɗo haala sa wi alama noon mbiya ko débat ponnoɗo wonde walla sa ala mbiya kadi ko débat mo fotano wonde en tout cas fotano yettade ɗo yettiɗo kono foof eɗen gandi holko saabi yettiɗo kono so rewi lawol so tawi ko ruttade e manam e namdal ma ngal wonde beele député yeewi askan wi ne joguino coppal walla est ce que kamɓe mbawno yaltude joni joni o mbi wondene règlement ji intérieur gonɗi assemblée nationale ɗi gona moƴƴi koɗi faux beele ɗum ne foti wonde mbiyeten ko fotani wonde saabu ko même règlement d' intérieur oɗo gonaɗo Amadou Ba woni dernier premier ministre battidiɗo wadde déclaration wonde politique générale waɗiri donc so wiyama wondene guila 2019 octobre 2019 ɗum ɗo no wiyatano guila premier ministre momta e premier temps règlement ɗi jaadori hen mais entre temps premier ministre arti en 2022
donc Amadou Ba wonno waɗi déclaration muɗum de politique générale eɗen ciftoro motion de censure wonande yiwi askane wi aussi déposama toon donc sinno règlement ɗi moƴƴano alors ko motion de censure wodata waddi contradictoire nan ɗo haalde yedde hoore mum nan ɗo c'est vraiment manam regrettable no jimmi wiide ni heddi noon ko kanko en tant que chef du gouvernement Ousmane Sonko omo foti huccodirde e député ji ɗi coûte coûte par ce que tarade mo on ɗon politique générale déclaration de politique générale elle ko yaɓɓude ko wiyete ko jaɓɓal bonne gouvernance ko yaɓɓude jargol yeeso démocratie ko yawade aussi assemblée nationale ko noon hono no ɓen lundiɓe ɓe no mbirimo ni ko wayno ɓe yaltuɓe e ɗeɗo balɗe sen jiiɗi mbiyen hiccanki e nder journaux ji ɗi ina mbiya wonde yo ƴewto ko waɗata ko wayno Bougane Gueye Dany en ko wayno ceerno Alassane Sall en ɓen foof en jii e woɗɓe Elhadji Abass Sarr won e ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe wiɓe wonde Ousmane Sonko o woni koye dogde oɗo déclaration politique générale beele an ko noon jiiruɗa ɗum wallay ko noon jiiɗin ɗum o woni tan keddogde ala tan bom suuɗi yarude banggue walla yarude ɗum ɗo o woni tan keddogde par ce que waɗi wiɗo woni keddogde par ce que kanko omo andi ɗum ɗo politique générale déclaration politique générale omo andi en woodi te guila dawa dawi koko meeɗi wadde e Sénégal pourquoi hande kamɓe ɓe gara kanko hoore makko non bela sikkani aussi ko stratégie woni ɗon non aɗen bon en fait politique ene boni mbaldi wawi widemo politique stratégie ji muɗum famata ko peeje mabɓe mais ko ɓuuri ko labde woni maale kanko pour yo yaw waɗoy présenté déclaration makko on ɗon woni ko yiyaka e makko taw donc fitti kanko déjà sa yi hande député ji mabɓe ene daro ene mbiya e wonde comme par exemple ɗum ɗon ko kuuli ɗi ganduɗa hoore ma ittama guila 2019 ça veut dire kañumen jiiɗi ko waddemo proté pour woto node alors que ɗum ɗon so waɗi ɗum so tawi no wawi sifrade foof so waɗi ɗum hay so tawi comme par exemple keɓe jogorɓe wadde ittude assemblée gonɗo ɗo hay so tawi ko won stratégie ɓe gone dow muɗum so tawi kanko o notiyaki oɗo saaha gonaɗo fitti ko vraiment ɓe duttini Sénégal caggal tawi kay ɓe garno ko yidde nawde Sénégal yes ɓe duttini démocratie men caggal ko noon ɓe duttini démocratie meɗen caggal Amadou Moussa Anne mi rutto e ma oɗo constitution mo ganduɗa woni constitution leydi men Sénégal e tugnade e ɓe ganduɗa ko kañumen goni ɓe haqqillaji mumen peɗɗiti to banggue sarɗiji leydi e ko nandi hen woodi hen wiɓe wonde kanko Ousmane Sonko so welama ni o wasa yaade saabu wonde ne constitution o wi yo omo gardiɗo jaagoɗo so tawi toɗɗama ina foti yaade waɗoyde déclaration politique générale kono kañum waɗani hen wonde oɗo délai ko ha sabba naggam o walla ko ha en tout cas ɗum wawnani joomum wiyani ko alay saago ɗum mi sikki mi haalɗumi fuɗɗode nande kono heddi Halimata ko honneur neɗɗo o par ce que kala ko tawɗani waɗe c'est à dire wonani alay saago kono ko wonti aada ko aada leydi men Sénégal ko aada gouvernement kala garɗo ɗo toɗɗaɗo en tout cas mo jimi waɗani déclaration mum de politique générale tan ko maître Sidiki Kaba ɗum ne kadi ne famni saabu on ɗon ko woni e gardigu jagorɗe wonani lewru te ɗum wiya ko so jomum timmini balɗe 90 jours lebbi tati yo huccidire Sénégal naɓeɓe e député ɗi haalana ɗumen lelgo gouvernement o donc ɓaɗo woni aada kadi Halimata woto jejjiten mboɗo yaranaɗo joomam e amin gandi kamɓe e so tawino majorité o ko yeewi askan wi ko Pastef jogino ɗum toon to assemblée nationale hay so règlement intérieur ɗi koko jaɓɓa gila 1960 hattama waɗoyde par ce que firtino ko mbiɗa ko joni Abbas wonde ko beele o hulani kulol ne toon par ce que pourquoi kulol to banggue vote ko wiyete confiance des députés ɗi par ce que ɗum wodata sa waɗi déclaration de politique générale ko mbaɗa wonde foof vote confiance wodat ko mbaɗa wonde fof motion de censure ne wawi wodde surtout bras de fer gonɗo hakkude état actuel e wonde e régime jaltuɗo woni joguiɓe hannde majorité assemblée nationale o donc ngol ɗon kulol nanɗon c'est à dire ko neɗɗo o en tant que tel huccide député ɗi ganduɗa ɗi ko ñiŋoje caɗele goni hakkude mabɓe ruttade hannde yaha kañum woni chef de gouvernement waɗa défendre ganduɗa ko woni ko jogori wadde kulol ngol nanɗon ko hulde motion de censure hulde vote de confiance par ce que so tawi motion de censure waɗama e tabal ngal koko yewtata par ce que député ɗi majorité o watata ko oui par ce que kañumen ko opposition deuxièmement so ɗum yewtani so ɗum waɗaka toon vote de confiance o so ari so majorité wotinno kono te so tawi ɗum woodi e on tuma président de la république liɓat premier ministre o so liɓi premier ministre noon hayso tawi omo ƴettitamo e quelques heures hatta ɗo hunde laƴat déjà waɗat tâche
donc ko on ɗon tâche noon woni ko député ji Yewwi Askan Wi surtout ɗi Pastef ina wonde Ousmane Sonko kuli hande o beela sikkani ko stratégie woni ɗon wi que ne so tawi kanko gardiɗo jagaɗo so tawi o ittama aussi président ina wawi toɗɗitade mo te ɗon kamɓe ɓen so wonde ɓe majorité e wasde wonde ɓe fof ɓe mbawa ittidde mo hankandi par ce que motion de censure o so tawi ko gotol ngol ɓe mbawi wadde beela sikkani ko stratégie politique e yiide Ousmane Sonko en tant que Ousmane Sonko gonnoɗo ɗo so tawi kay wona bayniɗo est ce que kulol an yiyande ma beele ina wawi wonde ko kulol ngol ɗon kaletengol ko ngol jaggi mo wona stratégie politique aɗa andi état ina foori laamu ina foori ɗon gonɗen koko wiyete ballon de sonde so tawi battiɗum e pular elle ko ka jaaɗi hiwoyde guesa ma joni noon a yettima tan a joƴƴini kasari ma ñebbindi a waɗi ɗum less lekki aɗa yiiɗi oɗon jiya oɗon keeɗi a yiiɗa exemple no kañum a yiiɗa taw fuɗɗari hiwde taw par ce que reedu ma ndu yolbi joni jiɗɗa ko orndoyade mataw ko orndoyade mbiyeten gonɗen oɗo saaha hande nela cukalel mbiya ɗum ya orndo ƴeewa so tawi colli juuraki taw e ko nandi hen ɗo gonɗen koye ballon de sonde mo état woni wadde ɓesguli leydi Sénégal no pamirmi en tout cas saabu ko lebbi tati presque pile ko oɗo gouvernement ari e pouvoir donc joni joni o yaade assemblée nationale ina jogui ko bonnata no mbimi joni joni ni donc noon ballon de sonde o fayani e Ousmane Sonko huuli walla ko faɗi ɗum toon ko mais fayi koye ƴeewde réaction retour moɓe jiiɗi moɓe ummortoɓe député ji au pouvoir comme opposition e ɓesguli ɗi gam tugnade janggo e jaam holno fusirete oɗo assemblée nationale woni waɗi ɗum dissoudre ko on ballon de sonde woni toɗɗade ɗo e oɗo saaha no pamirmi ko haala ka no heewiri foof ko beytol ngol juuti foof faati koye Amada ko haala ka juuti ko foof fayi koye wadde dissoudre assemblée nationale noon wadde dissoudre assemblée nationale ɗum woni yiyande ma ko ɗum woni koɓe jiiɗi ko ɗum noon mboɗo sikki tan la budda ɓe paada mois de septembre o ara nde fuɗɗa timmude ɗin duuɓi ɗiɗi ɗi ganduɗa ko kañum tigui ɓe jogoto oɗon hakke e ka ɗon mbawka Elhadji Abass Sarr gartam ma ko alhaali ɓen ɓe ganduɗa kamen goni Yewwi Askan Wi sarɗiyankoɓe mabɓe ɓe ganduɗa ko heedirɓe banggue mabɓe ɓe ndeɗo darde hande ɓe darino hande o ko kamɓe darti hande ndeɗo darde hanki e Amadou Ba ko kamɓe darino ɓe mbi la budda ɗum ɗon yo waɗ ha ɓe nanni on motion de censure ha kay e ɓatakuji e goɗɗum nawa toon to suudu sarɗiji to ɗum ɗon foof ko beele ɗum ma laato hande o ko kamɓe dari ɓe mbi ɗum ɗon wona e lawol ɗon holko famminta yimɓeɓe to banggue politique leydi Sénégal walla politique en général e c'est à dire ka hande kamɓe ɓe jaggani koye mabɓe ɓene pouvoir ay darde ɗum darno hanki comme nde goni opposant ji ha hande ko nden ɗon darde mi jogui ko nden ɗon yiyande mi jogui par ce que pour kamɓe hande manque hoolade est ce que réellement pouvoir o ne juɗno walla ala est ce que réellement ko ganduɗa hoorema so tawi motion de censure waɗi holko jogori timnande ɗum ɗon foof ko ko hande haqqillaji en owi e on banggue ɗum waɗi sa yi keɓe puusata ko ɓe mbi e wonde on so welama en wawi wasde arde te taw kamɓe ɗum eɓe guuri ɗum par ce que kamɓe mbaɗi introduire motion de censure e saaha Amadou Ba kono eɓe koccani hen ɗesga ɗum saabi noon kamɓe joni ɗo ngolɗon kulol eɓe jogui eɓe yaha hande e nder ɓerɗe mabɓe ɗum woni oɗo Ousmane Sonko hande min de si j'étais à sa place mi faɗata ni ɓe ɗumen mi arat tan mi hollira hooram ɓayde mbeɗa jogui confiance e président de la république mbeɗa jogui confiance ko wonde so tawi motion de censure waɗi a faami mo waɗam reconduire mi jogotake hen kulhude mi arat mi waɗa présenté ko foti ko waɗa présenté population nen heeɗo ne andi so mbaɗi noon haaɓe gasni so tawi comme par exemple président de la république waɗi mom reconduire mais caggal majjum septembre yoni yoɓi assemblée e on saaha ma yi population ma rokkuɓe gonga par ce que c'est à dire que Ousmane Sonko ari waɗi yimɓe déclaration politique général laaɓɗo ceerno ganduɗa ɗum yimɓe en gandi gouvernement o ɗo holto jogori fawde koye ɗum janggo mais so tawi comme par exemple an haydara te probléme caɗele ɗe pop woni ay projet mabɓe kalano on projet woni soit laatade taw c'est à dire ko jomumen ngala ko kolli Sénégal naɓe mais min mbiɗa sikki Halimata ɗon kadi aussi ne foti yurnitede no moƴƴi jaafoɗa saabu no wawi wade foof chef du gouvernement won ko firti gardiɗo jagorɗo won ko firti ko an tami golle leydi
donc pour yimɓe ganda ko gollot ɗon noon ele sago kolli toon kollon yimɓeɓe kolliron ɗum voilà joni noon min cikkumi ɗo tan ko bonno hanki ko moƴƴiti hande ko moƴƴuno hande ko kañum woni ko boni ɗum waɗi a wawata famde a wawata ɗum tagi hunde ne jiiɓi seeɗa par ce que hanki kamɓe gonno e position critique mais hande ɓe goni koye position fewnidde te ɓe ngala majorité to assemblée nationale ene wawi jibinde caɗele te min jaggumi wasdemo wadde déclaration de politique générale on ɗon ko ɗum siwside politique ko ɗum wartare politique jogori wonde par ce que ene ɓuuri bonde ɗo e nder leydi sénégal walla afrique e mbaɗi kuuɓal wiye ko kaari fuɗɗi wadde ɗum tawi ko ɗum arɗum wonno mais jomum ari fuɗɗi wadde ɗum ene ɓuuri natata koye ganni te janggo e jaam opposition ma dañ doole ɗo jaggui pour wawde wadde manam fiidema e plateau ji walla fiidema e ko witi ko ha joni e campagne te eɗen gandi so ɗum ɗo ɗum fusama joni faya koye législative te ɗum ene wawi janggo jibinandeɓe ɓe rewa ɗon ha mbasa dañde majorité te somo dañani majorité kam en tout cas ko fayi arde vraiment ko ɗum probléme mawɗe wonantaɓe saabu noon kamɓe cikka koyɗan ɗum ni ɓe koyɗan dañde ala hélas cikkuɗa ɗo ɓe jarata ɗo koyɗani si mbawi jogade majorité sa yi ɗeɗo pet foof andude wonde haydara alnaɓe hélas cikkuɗa ɓe dañata majorité so tawi ala wona sikkude ko ɓuri wonde ko yanan hen ƴeew ay élection sa ƴeewi saɗa waɗa calculé hunde élection calculta ɗum ke élection présidentielle ay kamɓe joni élection présidentielle oɗo ɓennude wona ɓe dañi ko 56%. 54 mais wona ke tellade ngabbata par ce que yimɓe mais aussi ɓe dañi koko meeɗaka dañede de c'est à dire probléme o ko yimɓe ɗo patnoɓe ɗo ha joni cuwa yiide aɗen kamɓe e bonniri ayiyani bon ma ene wawi garan hen mais ɗo yimɓe patnoɓe ɗo ha joni ɓe garani hen ayi hande so tawi dande ɓe naati nde eɓe gaddi ko ɗo yimɓe patnoɓe ɗo eɓe mbaɗɗimi respecté ɓe mbaɗi respecté mais kono ɗon kadi est ce que ne wawa wonde joni o tan koɓe mbino ko foɓe mbawɗu kamɓe koye mabɓe neɓe iya ay kala ko jiiɗa e aduna waɗi ko wiyete ko minimum service minimum garanɗo hoore ma ko ɗum ɗo sa waɗi ɗum ma yimɓe mbawa famde an aɗa jogui anniyi wadde mais ƴeew hayma walla an woni ko jiiɗa keɓe gaari koye joni yo Allah yaaf mais kadi hélas ko 3 mois donc min en tout cas won banggue mi haalani toon ni c'est à dire que gouvernement ina foti liggade pour wadde maintenir ko wiyete électorat muɗum c'est vrai ko kala ɗo henna ko ene wawi wonde saabu présidence élection présidentielle et locale et législative ko particularité ji tati ɗi jiida heddi noon ko hande o mimboɗo gonɗini so tawi élection ngaji législative mbaɗama koɓe dañoɓe majorité par ce que kamɓe goni parti majoritaire hande e nder leydi sénégal ɗum wona e goto fecci hen sikki ko hunde wonde élage tugnade élection ngaji local jewtude 2022 tugnade élection ngaji législative jewtude 2022 tugnade présidentielle 2024 ko parti pastef e yaadi mumen kañumen goni majorité nder leydi sénégal heddi pour ɗum laaɓa noon pour ɗum laaɓa ko élection ngaji législative kono foof noon ene wawi wayrade e saaha goto par ce que électorat ñiiɓani hunde yarkine juste somi jofno tan hunde yarkine yirlo c'est à dire que hande so tawi ɓe électorat maɓe jogue maɓe confiance ha joni hay hunde waylata ɗo ko wonɗo e haalede ko wonɗo koye waɗede ko won électorat maɓɓe kañumen keɗaki ɗum gonninani ɗum kañumen gonɗini tan ko ɓe ɗum ko sénégalais ko africain way noon ɗo e duuɓi ɗiɗi kala élection waɗa ko kamɓe ƴettata majorité soit noon ko législative soit ko local ko ɗum woni réalité ji meɗen en tout cas moi je veux dire le contraire ha preuve du contraire ay ɓeɗo mais déjà an ayi anon foof enen e constat ko ado sénégal fof waɗi ɗum à chaque fois kalɗo tourda ma yi yimɓe wiɓe on regrette min mbaɗi regretté par ce que ɓeɗo min cikkanno kamɓe kono wona kamɓe ɗon beele wona enen hélas wonko gowɗen de wonko gowɗen yiide manipulation aji ɗi ganduɗa guila e dow koye mabɓe ha oɗo joni ɗo ɗum gandu wona question manipulation c'est à dire hande kamɓe ɗum gonɗo pour wonde ke concret mun ganduɗa hoorema koko woodi kamɓe ke probléme mabɓe foof ko ɗemɗe ɗe puusiɓe ɓe kaali keɓe mbawa ɓe gari noon ɓe naati ganduɗa hoorema joni eɓe naati oɗo guuta joni ayi sinno hande keɓe kalano ko fof sinde eɓe mbaɗin ɗo respectation seeɗa Ousmane Sonko 30 ans joni Moussa Haali wi won projet sin kam jogino majorité assemblée o muɓɓat guiti makko ya assemblée taw no jigil yontani te oɗo projet aussi projet moɓe kalata o vraiment so tawi projet o ina woodi kam vraiment omo jogui ko haali min kam minen mbiyammi tan ko hande mi posi on question ngaji onon ɗiɗɗi fof beele ko kulol Ousmane Sonko hande o no Ousmane Sonko andirani e no Ousmane Sonko yirani eyyi beele tan wiyen Ousmane Sonko huuli yaade huccodirde kulol tâche kulol won ɗon tâche ɓaleje tan mo mbiyami woni motion de censure walla vote de confiance
tan he cenki tan en jimom grand théâtre no fug mo jogino voilà fugo ustim ko ɗum cikkuɗa en tout cas ko woni yesso daɗani guite ko wawi hen wonde fof oɗo déclaration de politique générale kam o woni kewɗo haalaluji e oɗo saaha mo gonɗen ɗum ɗon foof noon wawi ɗum ittu tan ko on gardiɗo jagorɗo woni Ousmane Sonko mo ganduɗa kañum woni e ndeɗon darde hande o ko kañum woni principal concerné o yo ya o haaldoya e ɓiɓɓe leydi ndi o holla ɗumen oɗo politique mo ɓe jogori gollude kanko e wondiɓe makko toɓɓere men ɗimmere ko yowiti e alhaali ɗiɗo prix ji Elhadji Ababacar Sarr a ɗeɓini memde hen so tawi seeɗa tan naata e nder toɓɓere nde sababu nde toɓɓe ɗe eɗen gandi koɗe nattodirɗe tan saabu hande o sa haali aussi usugol prix ji ma ha laamu ngu hakkude laamu ngu e ɓe fewnoɓe farigno mbiyeten caɗele mawɗe jiyama hen woni bras de fer mawɗo kono tan hande o ina wayno won jewte ɗe ganduɗa fuɗɗama hen ha hunde fuɗɗima jaam fuɗɗima heɓede hen hol yiyande ma e ɗiɗo haalaluji caggal nde laamu ngu yo wi yo usta ɓe mbi ɓe ustata laamu ngu kadi darti tan wi carrément il faut ɓe mbaɗa ko wiya ko min kam mbiyanmi laamu ngu yo yetta Allah yetta baydi ani par ce que wonano kañum yi hen koyɗe jaam en wawi taw aɗa andi patronat ene heewi doole e ke golle ɗeɓe gollat ɗe so wonano kañum yi hen koyɗe jaam en wawi taw ɗum ɗo hande dañtaki en wawno taw hande ma yi caɗele kadi ɓeydo par ce que laamu ngu ɗo jagguno ɗo e ɓegaɗe jaggi ɗo hen goto foof jaggike jaggande hen te kadi ko bon malgré ɗum ɗon fof wayni ko usta ko en yo Allah yaafa par ce que Elhadji ne seɓori bujjoy bujjoy kay wona buttari walla bujjoy wona buttari hande codannoɗo kiloji ɗiɗi mburu ma bu sappo ɓeydano ɗum so tawi ko codannoɗo kiloji sappo no aɗandi hande laamu hoto yawde ɓuuri wasde mbeɗa yewi no fewi ko aɗa hande laamu ngu wallanno en no fewi walliranno en walla wallirannoɓe kamɓe ko wadde nde subventionné ayi président de la république Macky Sall nde wonno nde ɗoyde kanko ndo naati nde tan presque à 20 à quelques jours tan après o usti aɗani hol politique mo waɗi kanko o wi e wonde o haalata e joomen ɗum mais kanko o waɗat subventionné prix ji ɗi manam o ɓeydata kanko comme par exemple ayi bujjoyi ustodi an nanta ko bujjoyi usti mais état o kañum watta hen bujjoyi muɗum est ce que a faami ko on politique noon woni tawa ustotako to banggue ɓeye fewnoɓe kañumen haydara alna ɗumen hen kañumen ko ustoto ko état tan ƴettata fawta hen kadi ay meilleur ustugol hanki oɗo camno haala ndu Adama Thiam mbeɗa salno au passage o wi e wonde meilleur ustugol ngol ko ɓeydunode salaire uji tan ay liggotoɓe hande so salaire uji men ɓeydanoma tan ene wawi taw peut être seɓe ɓeydi seɓe jaye prix ji ene wawi gueɗɗe mbawa wayɗo ɗum kono ɗum ɗon woni caɗele ɗe noon ay échec on ɗon ɓeɓe dañi e on ɗon banggue on ɗum fon ko ɗum ɗon woni caɗele maɓɓe ɓurɗe jogorɗe vraiment hande addande ɓe vraiment probléme aji par ce que kamɓe ɓe mbino ko foof ene paari somin keeɓi laamu tan a faami foof ene paari mamin ustu mamin banni mamin batni mais caggal mum en jii kono wona noon so tawi koɓe tawɓe ɗo gasɗe ha heewi noon Elhadji mais ayi premier ministre nde naati nde holko wi wona wi ke wonde bon min a ƴewata sobi tawan ɗo gasɗe ha heewi ɓe poti aɗen kamɓe ponno andude ɗum ɗon foti wawde wonde par ce que jaaɗo ha aɗa jogui jorto wonde an ka poɗɗo wonde président de la république aɗa foti jogade hakkille wadde prévoir hunde ganduɗa hoorema ɗum ɗo aɗa jogori wiide foti wiide wonde mide ɗum ɗo ene wawi somi tawa ɗum ɗo ko nippatima dardade mais kamɓe ɓe mbi e wonde foof ko gasi somin naati inchallahu rabbi foof ustota kono nde ɓe naati nde après kanko jogorɗo waɗede déclaration politique générale aɗan ko wi o wi wonde min tawi ɗum ɗo wawa latade bon Elhadji faw hen wima ko wawa latade joni o heddi noon ko gueɗel gotel ne woori pour tan jabtade haade helmata ko koye ƴettude konngol ko ƴamowo debbo joɗɗo gorko ƴamowo debbo joɗɗo haalta ellaji galle mumen e ala mais holko addot ko addot noon tan kaɗanmi yidde wiide tan yidde wiide voilà promesse électorale en kaali ɗum ɗo en kalɗo promesse électorale ko ɗum addantuma porté des pouvoir mais ɗum kadi addantuma caɗele ɗum kam ɗum ko réalité heddi noon mo arani e gouvernement o taw anda réalité gonɗat kadi kuto kon koye joomare pouvoir tan kañum Moussa ay comme par exemple ay hande Sénégal walla ala e maɓe kaalowo gonga de d' accord moi je suis tout à fait d' accord avec kaalowo gonga kono ay jogorɗo aɗa jogui hakkille walla aɗa jogui miijo walla aɗa jogui jorto an aɗa foti wawde ardade leydi
jogo haqqille poɗɗon saɗa haalde e ɓesuma kalna ɗumen ko ganduɗa hoorema ɗum ɗo enen ɗasa nandude e gonga on ala e mabɓe mbasa ƴewde tan ka jiɗɗo laamade en tout cas ko ɓuuri hen hewde kam so tawi ɓe kaala kamɓe koɓe jiyata ko tan woni yiddeɓe laamade nde yiddeɓe arde hoore laamu ngu caggal ɗum an joni sawi personne moi je peux dire que comme par exemple hande président Macky Sall ndo ƴettat laamu ndo arande ƴettude laamu mais kanko ko ɗo accuno opposition heddiɓe foof en mbat train kanko o naati leydi ndi o haalde population ko on promesse noon 2012 addnimo probléme kanko Macky non Macky ko so alpha ko mbawɗa wadde reproché Macky Sall foof a faami a wiyata quand même ndo naati nde o ustani ko wino d' accord hélas usti dam kono noon nde usti nde to piro wonno ɗo inde o yahar nde ɗo piro tolni ɗo yerodir ɗum c'est à dire que c'est à dire que presque ha 2020 Gila 2000. Hélas. Non. Presque à 2 ans. Je ne suis pas d'accord. Non. À 2 ans, qu'on donne prix de enquête. Juin 2012. Prix Sénégal Ngusta. Gustugol ngol non e sa yendir dum e ngol do ma ton woddindiri. Kono wona ko juuti parce que hormaka nde hitande mayarto prix ngartito gonno tuggude nen fewde joni élage sona fin 2022. Jiiden ko wada hen ko seeda laamu wadi subventionné ko heddi ko fof do prix gonno 2012 do mbiya ko wadi doublé dum ko min wi ma non mais des fois kadi adi yani be lelna hunde habe ngayna tawa sinetaake sabu sa jeewi hay usugol location do je suis d'accord ay comme par exemple dum ko Sénégal wayi non Sénégal windiri ko dane Sénégal windiri ke wonde kanyum en wayi windude ha yo kono rewde dum rewta dum mais kibaru mo windeni kala hangayna winden ana windena waden on widi hélas la basar kanyum machallah Amadou Moussa an dido goldo usugol piriji hakkunde laamu ngu e be hedbe bange pewnugol mburu wala biyen pewnugol fariñgol en jino wayrini Moussa so tawi wiyama laamu ngu cikkuda bele kambe wona e gonga mabbe be ngoni sa ƴeewi no be darorini tan ko gonga Elage haali do haala médiation badado kono non laamu ngu kañumen gaddi argument ji wonde kay wonde ko be gañotono ko ine heewi ha ɓurti ko des milliards et des milliards wadde so tawi ɓe mbiyama yoɓe ustu hen ko foti noon fotani wonde ɓe caɗele ɗum waɗi kañumen jaɓɓiɗo morlal jiire hojomaji meɗen andi Halimar wona tan probléme farine wonno gusugol ngol ko heewi ustama ɗo sukara nebam e hol goɗɗum kadi maaro e ciment farine on bo kalten mais yimɓe en to en mbi wonde ko mbuuɗi budɗiɗi usta nam mbuuɗu ene famɗi budɗiɗi ene famɗi kono kibaru so rendi global tan so tawi hande a ƴiwi ko ustate hen ko fof woni ene usto e to banggue prix leydi Sénégal 53 milliards capanɗe 53 milliards e kalis CFA ɗum ko mbuuɗu yawate hen ngu budɗiɗi jawateɗe ɗi donc to banggue farine o ko bujoy usta to banggue kilo mburu o c'est vrai e ko laamu ngu wi ko min to bangam aɓe jogui gonga kono j'aimerais bien que ɗum ɗon waɗe audité dendagal société ji gollorɗe ɗe biyaɗi yo uste ɗe par ce que askani ko toon gongo woni hande so yama prix ji gustima pour uste ko probléme mais so nanama ɓiɗima tan pour ɓeydo ene yaawi te ƴeewa jomumen ko comortono ko ɗum tan comortono ko gaddirtano ɗum tan gaddirtano ala fo ene heedata ko mbiyata ɗo ɓeydami ko fof ko aɓe gulle guir yimɓe leydi tan te ɗum ɗon kamɓe bénéfice mabɓe ne ɓeydi ha sowodirde aɓe ɓeydi ha aussi fawnade hen te alors que ha joni koɓe comortono ɗum tan woodi donc so tawi laamu yeehi ha yurnitima tawi wonde ne won fenade woni hen to banggue jiggore nde to banggue coggu e jeygu ngu fala budde so tawi jomum mbiyama yo gustane bujjoyi mbine laawo ha ɓoyi garti hen ganda eɓe gandi ha joni ko dille tan ganduɗa ko mata han ko mbiyata ko mata ko ɗum pette hirsangue ha nane boyi laawi nayyi kono so tawi a ƴeewi Elage wonde so tawi coggu ittama ko foti no bujjoyi ko jarano capantarejo ittama hen bujjoyi anda ko joomen daña ko ne heewi en kaali joni wonko usta mbuuɗu wonko usta budɗiɗi te ɗum jari ko hedde ujunnaji walla jari ko hedde temedde woni kilo maaro par exemple ko jarano temedere bu saabu ustama hen manda ko buddi manda ko bujje kom buttati wala donc gayanno ko capantati ittama hen ha ko foti no bujjoyi donc femme kamɓe moñeji ɗi wadde ne firti koɓe piyatno Sénégal naɓe ko ene labti wadde laamu ngu faami ɗum nde laamu ngu faami ɗum nde kañum ne yaltina loocol muɗum wiiɓe guston walla min piya ko balɗe tati laati par ce que laamu ngu ne andi ɗo tari ɗo
kamɓe mbi ko kaldigal ngal ɓe kambi ko kaldigal ngal ɓe jillaka e kaldigal he te alors ko c'est vrai noon min ha joni Halimar min ha joni mboɗo andi ma prix ji gontoy to gonno ko kewno ko e 2012 caggal 2012 ha ɗo ɗum mboɗo andi wona kene ñiiɓa par ce que ma o respecte ma ɓe respectani ma ɗum ɓoyi par ce que probléme tan wala ko manam probléme fof ko probléme suivi so ɓoyi joni yejjitata kadi goɗɗum faye en tout cas ko jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓi ngal ɗo joni so tawi ngal ɗon yaɓɓama peut être que ɗum yaha par ce que kamɓe e oɗo saaha kam wonɓe ganduɗa ni ƴettama ne jurni to c'est à dire que yata hélas ñaago Allah yaha so yeehi ne moƴƴi bien sûr mais yata probléme haɗa ɗum yaade ko ala gonga quoi aɗa andi kala ko jiiɗa e aduna moƴƴi ko wadde jubbanti o e aɗa andi ay jubbanti o joni am Moussa no haala dewgal ay jofuɓe mbiyatma kala ko jiiɗa e dewgal koto ƴamal to fuɗɗi ƴamal ngal so rewi lawol dewgal ngal fortoto kono ƴamal ngal so woni tan fuɗɗiri ke haalde wona gonga yew yeeso ko yiya e dewgal fof feeñino e ƴamal ko noon ɗum noon ko toɓɓere men wattindiɗe tan mbaɗen morlal jiire saabu Djiby Dieng nan hollita en wonde hojomaji men gasi Amadou Moussa Anne ko ɗeɗo caɗele to banggue état civil woni kayitaji jibinanɗi en jii no mbirumi nane ni tan ko rogere nde ganduɗa ɓooyi unede kono ronkanama yo ɗiggu ɓe sukaɓe ɓe ganduɗa ene jibine donkane kayitaji jibinande holno jiiruɗa ɗum responsabilité o to banggue jinnaɓe ɓe walla holto probléme o heedi jinnaɓe tan goɗɗo ala guila dow koye men enen ɓe ene gasta eɗen jogui ɗin probléme uji Halimata kalɗo e deƴƴuɗo a wawa wadde indexé laamu a wawa wadde indexé directeur école a wawa wadde indexé directeur de l'hôpital ko babiraɗo tan sene wuuri walla yummiraɗo kañumen jogui oɗo défaite gaddande sukaɓe probléme tekkirondi e babiraɗo tekkirondi foof goɗɗum ala par ce que Halimata holno pamirta ɓiɗɗo jibine par exemple hôpital hay ce que hande ko ɗum ɓuuri hewde walla dispensaire walla poste de santé jomum ne foti waɗe déclaré toon to mairie ma te hande mairie yi foof ɓadima en par ce que ɗo il faut jopoɗen koye men to par ce que probléme o sa ƴeewi ɓuuri ko heewde ko ɓuuren ko andude woni koye men enen hoɓɓe e dowri ndi enen hoɓɓe ɓe aussi e takko won certaine nokkuji hande laamuji ɗi gaddama ha e nder men woni acte 3 on ɗo de la décentralisé mi haala e dow contrôle Elhadj Abbas par ce que eɗen gandi ko agent municipal mais so tawi a ƴeewi Halimata ɓiɗɗo jibine hôpital walla poste de santé walla case de santé wattake déclaré toon to mairie muɗum te déclaration elle Elhadj wi kam wonde no ko hen mbuuɗo yoɓetake sa woodi yoɓoyde ko temedere joɓata won hen capannayyi won hen temedere joni noon an kiba an babiraɗo walla an yummiraɗo jiɗɗo wadde inde hande to inde tolni ɗo won hen jawdi gotiri yonani won hen debbo il faut qu'on polta e tati ko yadata hen basalle mum gueɗe mum alhaaliji muɗum ɗum jari kode capanɗe ujunnaji kayetel cukalel ngel jari ko temedere mbuuɗo so heewi babiraɗo walla yummiraɗo wawi ƴettu responsabilité muɗum o déclaré ya ɓiyum toon to mairie to ɓuuri ɓadade taw sa yalti galle mum tan ko oynama ya wawa waɗi ɗum a wawi wiide ko laamu a wawi wiide ko no mbimi nani ko médecin walla docteur walla infirmier walla mbiya wonde ko directeur école wawa wonde ko jinnaɓeɓe goni probléme o jignaɓe goni probléme ko ɗum woni yiyande ma Elhadj Abbas Amadou Moussa wi ko jignaɓe goni probléme kono min won toɓɓere nde garam ma en tant que kumpitiɗo fannu o won ɓe ganduɗa ene mbaɗa kayitaji juddu certes ko ɓuuri ko hewde woni ko kalɗen ɗo ko joni ɓe ngala kono kadi aɗa yiya ɓe ganduɗa ko dañɓe min e hooram min tan personnellement min ɓiyam debbo dañi kayit juddu o waɗirimo entrée en sixiéme BFM yonti min donki dañde kayit o ha woni ɓe mbi on kayit ko fictif ɗon an koye nden toɓɓere garam mema e aɗa andi kayitaji fictif en goodi aɗa dañi ɗum no fewi bomi mairie ɗi addantuma ɗum noon en waɗi ɓe gandanɗa hoorema ko ngamel jimnaɓe min waɗa rejoindre am Moussa e kujanno koye jimnaɓe ngamel jimnaɓe aɗa andi an aɗa andi kayit fewnete ko mairie yeɓɓu koyɗe ma nde ɓinguel ma jibna par ce que dokkaɗa que presque ha 45 jours hein baɗɗe 45 sa waɗani déclaré wiyete a waɗi une déclaration tardive manam a leeli arde ayi ɗum ko balɗe 45 te an so ɓinguel jibnama semaine tan ka innowo ƴetta ƴeew ko dépense ɗa koye semaine o fof an donka ƴettude yeɓɓude koyɗe ma jaa ha jettoɗa mairie joddoɗa e agent o
o waɗanma o windanma somo winde kadi poɗɗa ko ƴeewde mais joni comme par exemple an hawre agent baɗon abbas ene mbedda a haalni ɗum ƴetti kayita tan windi bout de papier windinimam yeehi to waɗnimam faux extrait addinimam tottima mais an ka fautif kono ay on joni aɗa wawno waddemo poursuivre baɗɗo déclaration aɗa wawno waddemo poursuivre wadde kanko on ɗon koyngal makko nene kaso so yeyino haw anda e wonde ko woni ko waɗi ɗum tan ke gandal ɗum état o fawi makko junngo déjà fawi junngo e on ɗon secrétaire bindu ɗum mais fawi junngo e officier d' état civil gonɗo ɗon officier d' état civil noon fuɗɗi ke maire o kañum woni officier d' état civil garwoniji joni ɗon ɗo wonɗo officier d' état civil garwoniji omo wawi wadde délégué pouvoir makko o totta ɗum neɗɗo o totta ɗum gote conseil ji walla o totta ɗum mbo weela a fami e on saaha noon on mbo totti ɗum ɗo on woni officier on signature mum yahata to tribunal ko kañum président tribunal andata oɗo signature heptina ɗum waɗ hokkiri yamirore wonde kanko waɗama délégué o ɗin noon pouvoir uji ce qui fait que kanko so déclaration so ari déclaration waɗata ko 3 volets waɗi ko volet 1 volet 2 et volet 3 volet 1 an jimnaɗo ko an jeeyi volet 2 ko mairie o jeeyi volet 3 ko tribunal jeeyi donc comment se fait-il an ngara mbaɗa déclaration dawɗo lawol a ala volet 1 tribunal ala volet 2 mairie ala volet 3 c'est pas possible donc ɗin ɗon volet son ngala ɗum fitti ko an jiɗɗa ko an e hoore ma aɗa laaɓa ɗum ɗo mbaɗɗa ko moƴƴani wadde fitti ɗum ɗon ko humpita ala humpita woni ko ala kono hélas ɗon mi arta e ma ɗon kono jaaɗo ha mairie waɗi déclaré ha pari kadi duttoɗa caggal mum to dañoyta kayit a yahat to chef de quartier o jahat mum joɓa ɗum kalis yaha to mairie to yaltinanma kayit o business mafia komin wuurɓe ko kalami ɗo ko komin wuurɓe ɗum wona ma lele mama aɗan ɗon kam wona jomum yahani ha to mairie to waɗi déclaré ko ɗandi hen chef de quartier walla chef de village en en jogui hen rôle o woni comme par exemple mairie en wawi taw andama woni namdete ko certificat domicile ɗum ko chef de village anda ɗum walla chef de quartier kamɓe gandata halima oɗo ko ɗo e quartier amo jeeya an joni sa ari tan a wi ko min ko maris jeeyani holno wonɓe ɗon e mairie gandata an ko maris jeeyani donc pour ɓe ganda ɗum alay saago jaha chef de village noon en rokkat prérogatif manam walla chef de quartier en rokka prérogatif manam so ɗum ɗon yonti kañum so ari en anda ko addi ko toon ko gonga aɗa andi ɗo ko toɓɓere mawde par ce que min wonko ganduɗa yimɓe ne poti famminede hen par ce que hunen ganduɗa hélas yimɓe ɓe ne guuri ɗum ko gonga wonɓe ganduɗa ne caggino mbasa dañde kayit kono wonɓe ganduɗa kañumen ɗo ɓiɓɓe mumen jibinaɗo ko ɗon jahata mbaɗoya déclaré sa yeehi kadi a waɗi déclaré a gayni daña kayit ha gayna ette koye nder mairie ni dañɗa kayit duttoɗa daña toon extrait fodde laabi wodani duttiɗa toon pour dañde extrait mbiyeɗa wonde oɗo kayit moƴƴani ko probléme ko fo numéro ko probléme te caggal ɗum kadi jaaha duttoɗa joɓa kalis jaltinaneɗa kayit o e on même mairie ko probléme mawɗo ɗum ɗon kam hankadi noddimbiɗe sikki hankadi mbaw ko état ko probléme mawɗo ko caɗele heddi ko sénégal il faut gummoɗen e bindugol kayitaji ɗi nannen ɗum e numérique won reportage mo jiimi RTS ko ɓooya hen mais sa ƴeewi ko naati koye numérique presque sa ƴeewi sénégal so wiyama hannde ko 18 millions d' habitants sa ƴeewi ko naari koye numérique wonani taw hay 2 millions tawi ɗum firti ken heddi c'est à dire que hayso tawi nana hen ko ɗum procédure leelɗo hannde poɗɗen jogade tan hankkadi ni ko état civil numérisé par ce que ɗon woni gonga taw so numéro naati tan ene anda numéro no moƴƴi tan systéme o waɗat ɗum accepté so numéro moƴƴani systéme waɗa rejeté aɗa andi kañum ene woodi ayani hay ɗum ɗon tribunal ne jogui no ñewdirat ɗum comme par exemple an hande comme par exemple pièce d' identité pièce ma d' identité joni sa ƴeewi ɗum pièce d' identité numéro pièce d' identité haalat comme par exemple min komi gorko sa ƴeewi pièce am d' identité woni hen ko numéro 1 oui ko 1 chiffre 1 328 woni centre amen woni centre commune Fanaye a faami date de naissance date gonɗo ɗon comme par exemple 1900 walla 2000 on ko date on woni hitande nde keɓɗande kayit ay ɗon tubnete ande beel ka baɗɗo jugement walla ala an ka déclaration tawi comme par exemple hande ko woni ko hen joni ko 1900 naggam en anda an de a waɗani déclaration mais so tawi comme par exemple ko 2010 walla 2020 an sa ƴewam en anda an 2000 a jibinaka 2010
Halimar En tout cas, Sénégal naaɓe heewɓe nan ɗo mbaɗande waktu o huuɓi hen kadi hélas no Halimar wini ɗum ɗo ko sahaaji goɗɗo tan dernier chiffre o woni comme par exemple sahaaji jaa ene waɗi 5 chiffres sahaaji jaa en tawa ne waɗi 6 chiffres sa tawi waɗi 5 chiffres ɗum woni on extrait ko normal sa tawi waɗi 6 chiffres woni que tribunal kañum a waɗa yii kayito mais annda hoɗo kayitorin wadde ɓeydi hen chiffre ɓeydinima ɓeydama hen chiffre goɗɗo pour mbawa ɗumin ça veut dire que an wonmo ndenduɗa kayiton ɗon c'est ça ko ɗum waɗi wiide noon fof ina woodi min joni min comme par exemple min tan min wonmo ndendumi kayit ɗaw ko mema muudo fotan wonni ko am Moussa ay ko hemma ay ko hemma ko koɓe mbiyata ko ay womrede piyeɗade ko nden ko toɓɓere ma umata par ce que hunde ko hunde wuuɗade aɗan ko welanno aɗan guilay ma hay ɓesguji maɗa hunde ganduɗa koko wuuɗa koko yiya kadi ko hunde ganduɗa ko foti darnede ko foti iwde ɗum ɗon foof ko wasde rewde lawol awara feere invita on ma commune o il faut ala wona ma commune ko min invite mo paamen pamminen o fammina yimɓe e affaire état civil ko ɗum woni haala ka ko ɗon hay ana natade question ngaji ɗi nde ɗo toɓɓere arta garene makko kanko élage omo fammina en so yi noon o ƴeewoya goɗɗo adda kono yidde wiide ko jinnomi wiide Sénégal naaɓe hannde heewɓe nan jogi kayitaji mais ɗi gona kayitaji keptinaɗi ɗum ko hunde lamde nan ɗon aɗani wadde caɗele ɗe nan ɗon mais hayni aɗani hoto ganta ɗum surtout probléme jugement aɗa wawi yaade gonɗa hen jogoɗa hen carte d'identité daña hen passeport daña hen foof a faami kono jour goto garta kayit poɗɗa dañude kayit tribunal jaha tawa ala toon ala haydara ɗum waɗi jugement ji ɗi siraji ay on sa jalta e jugement ala ay on saha dañta ko mettuma e ɗum par ce que kayitaji ma diplôme kala ko dañaɗa hen fof a perdat voilà c'est ça pour mbaɗa ɗum reprendre récupérer ma serena tan hay jimnama ɗum noon hélas mbaɗe feere ballon hen yimɓeɓe ko ɗum woni haala ka ko haade meɗen kam waynodirde mboɗo jogui ɗo nele ɗiɗi ɗe ganduɗa il faut mi yettina on ɗum nenam Maymouna Saydou Sy o woni ko toon to France o wiyomo salmina on onon ɗiɗo o yomo salmina on Maymouna Coumba en calminimo kanko e ɓesgu makko fof cillo en kamɓe fof ɓe calminama vraiment ko neɗɗo battude hakkille émission o wiyanam Amadou Moussa e Elage Abbas Sarr mboɗo salminaɓe goɗɗo ko kangaɗo goto on ko nawlam kono kadi ko goggam ko jikiri jik tan on wiyete ko Aminata Dia minen mbiyata Aminata Ama Siré joom suudu kawam Ama Siré kono kadi ko tanam seram mo hepti o onne kadi wi ko yomi jaggue juuɗe moon mi wi on nene salmina on kadi ne watti hakkille no fewi e émission ngaji ɗi mboɗo salmina Ama Moussa mo salmina Elage Abbas Sarr ɗum noon yettima ko heddi ko salminde Moussa Diallo e dendagal wuuro Molo naaɓe aywa mbayno ni jarama Halimata en jettiɓe kamɓe kala kamɓe haalɓe ɓe nelɓe ɓe e woɓɓe ganduɗa ɓe ne jiiɗi nelde kono ganda to ndewata waɗoɓe commentaire e yewoɓe tan belto kadi eɗen keeɓa ɗum e kala e saaha kamɓe foof en ndendiniɓe en calminiɓe en beltima kadi aussi koɓe goni e hursinde en ko e kadi man noon yidde ko Allah waɗata en dutti on ɗon duwaw nden yidde e kan korsaka ɓe jogue meɗen eɗen mbiya tan woto Allah bonnu hoolare nde surtout par ce que sa yi eɓe jogo ngal ɗo coftal e nde tampere heɗade ha nelde tawɓe hen firti koɓe kooli ko kalten ko eɓe paami kadi aussi ko kalten ko ɗum noon woto Allah bonnu hoolare nde hokken aussi enen cellal e coftal ngam wawde wittande ɓe à chaque fois no kemi wiide ni samedi hande o so émission gasi joni en durtima kadi e binde ko noon kanko Abdoulaye Dia noon kadi ko toñomo goto par ce que ko Amadou Moussa ne tampini on haalamo holi min haalanimo holi min ɗum woni noon ayo Elage eyyi ko noon to min tan ko yettude monsieur Diallo omo salminma sehilma vraiment tigui rigui accudemo tout le temps ara ɗumen vraiment enen jettama enen jarnam enen beltanoma no fewi en beltinima aussi dendagal yeebiyankoɓe meɗen enen mbiyaɓe kamɓe kala yo ko Allah jogui jogui yo Allah yoɓ par ce que enen gandu tak enen kala mais ko laaɓi koye haala ka walla ko fewi ko hen kamɓe gandi par ce que kamɓe caggata donc so fewi so weeliɓe tan fitti peut être ma taw eɓen mbaɗ men encouragé ko noon Allah jarama on jarama Elage Abbas Sarr wondude Amadou Moussa an mi yetti on mi jarni on en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen eɗen mbiyaɓe no mbiɗon ni tan enenne kadi eɗen beltaniɓe yooɓe gandu kadi eɗen gacci hakkillaji meɗen no fewi mabɓe saabu noon message uji ɗi ne jetto kono kadi duwowuji bang yo bang ɗi jiiɗen en jiyani ɗi nanɗen eɗi en nanani foof machallah en beltanimaɓe no fewi yooɓe gandu kadi darde meɗen foof ko e kala e saaha no Amadou Moussa wirini tan
hande o samedi oɗo sen gummima ɗo tan kadi taw ko en puɗɗima kadi yiilade kadi e rewidade e ƴogde ngam wawde addandeɓe kadi ko ganduɗa ene naata e nder hakkillaji mabɓe kono kadi deeƴa e nder ɓerɗe mabɓe en jetti ɓen technicien ji meɗen ɓe ganduɗa kañumen tigui mbawata hollirde ko mbatten ko ha kadi wawa nanede kadi faame no hannir ni Djiby Dieng ko kanko woni to banggue caméra ine gasa kadi to banggue montage kanko e Ali Fall aadi men e pamen pamminen so hawri e welede Allah ko aset paaɗo ɗo en nden enen kala yo en gone jaam on jarama.